Mala musibe no l'assistance humanitaire d'urgence donc kala wonti don no handi do non mi holliri oni hana mi don tumuri do e kutirabe kanyum modi faton en même temps kanima en ka quartier meden ga hare ko mi holliri non baba on tini piji bu feji ga ko dewgal ni hare tigi jongo faade ko moddu kono haray piji welafi on tini hande se wadi goddum hande firtama jango hare welafi minen wona ko satti min holli fingal dewgal baytu on tini mi fillito kadi faatu wona ka dewgal makko mi himo ka yaasi mi yimo himo wullude mo rondi bibbe makko be ko tom men dogi men ettimo men andi ko jomba men dogi men yemen dabbiti mo inshallah men nyinni men artidi ko jeyi don ko hala wadi yeddondira wadi be dogi be acci men ari men dabbani faatu suudu men dabbi ko men dabbata ko fu malgré tout ça men dogi men yeytani mudi makko be ni are iyon bengo men addi be men holli bengo donc arabe den andi men na dewgal men Allah won kono ko bay worini non joni be inni be arti totogol bengo be hare ko haali ko men jonti be bengo kana non ngani o min nado holli an ko mi armi walla mo jeejude bayde mo bonni on kambe joma gal de yedduni kambe tigi be ni la wo concours no burani be sudune na jam ko be holli no woltani no woltani joni be holli dum non joma gal de ngi be na tami wara honno imi wada honno partenaire be ambe inni wonde ma moto o men jonna tama modi faatu ko goddo men jonta ka taxi moto jo golla wallina par jour recette 30 000 par jour joni hare be joni on ko ta woni mi do yeddi on haray vraiment ilanda de mo non pigi di foko to de wadde ko ngaa kasi joni yo burayma to goddo andu ko nabata dum yo andu ko lorrata dum hande kay na bo boni ko ma do ciappan na jawdi be yiruma wona laamu be yiruma wona ganda be yiruma ko wallita goma fi Allah en laado fi an ende be ngure ma fi yo hebu uttu seeda ka ko dem gol soppare ma jokku don to si odo wontirani en o joni o dani e yolde wa naati ko ni kon ka suudu do ha dum non ko hebude dum do ko yida nede arsiki e barki basi sida barkina way barkina be yidata si goddo no huda kanko e be ala barki be yidata a gelike joni min ko min mi ala dum dala min ko wolete ko mi woli no ko fuddode min ni do ino ne hajja do wada do hay huda do si be teddinay be hande ay huda do si be do teddinay be kambe ko gedal mabbe fo golli dum do barki barki be ko be yeda wadi sibe nder di do fo wobbe be kaka bi tan hebata don yahata ya hebi non ko tambitoma adde kasare benen baabe ari do be nabi en peter be nabi en laale honno timbedi be addi en do be ni hal si adima yani argo kasare na yaaru no ko arka suudu kamodima ka be nguma ko do wonda ami to di kema min ya la ardande kay hala baade dum do de ino ne en hajja do kino ne mari mature sa teddini mamu ko hayfini be do a perde sa teddi hayfini mamu ko atedni be do atedde min ko mi ombuma dum an kay ko hakkilo ni kawre ma andu ko rafet andu ko lorre joni ino ne en hajja yo teddi be fi alle la e bata fere ko be do na antindini be kambe ko Allah yamiri be kon bana kambe tu woni mamu na tu woni ka burure ton be immi ko be seni ko awalede 50 kilo be yahani ma be addi ay be nguma e koy bi koy ma be nyawnde be holtinay be faggay an kay hebu hakkile se yoni ala jeng landane be ko part ko me holli on ko waddi do ha o dere mi ko fi dépense balde na yo anda son fat joni non siku on dépense balde na ya itayma Don min kadi mi ebana fi dum ki padu yo e hore atit nay hay e hore atit kay wattala ana watta mo hande kay do hande kay watto hande kay awa ala wonta do ka yamna wonta kallate eyo wono baaw mabbe kadi wono baaw kala mo baba be tu fatonire baba do andi balle ne ko wadde ko nga mi wo ittude di ndom namo
partenaire ɓe wo min walluɓe kono min holluɓe ɗo ko dewgal ni non le woniri ko dewgal on faami joni ɓe o kamɓe jombi o balɗe jeego ko watta koga flowa minen mi waway tambade oɗo ko ɓawa maɓɓe ga kono si ɓe ɗo ko ɗum woni komin toriɓe yoɓe andude ko ɓeygo maɓɓe ɓeɓe yurmi sonna maɓɓe ɓe jonnama ko fajje dewgal ngal probléme noon ko probléme noon joni noon a jaɓi ɗum mi jaɓi ɗum ɗum mais a jaɓi immel ngel kadi ko fi moto soda ɗo on tini ko partenaire ɓe soodi moto ko jikku maɓɓe waɗi han si ɓen ɗo hutiti inni taw si ɓeno hiɗi faatu hanko ɗetta moto min jonna ɓe min ko min innino ɗetta moto jonna partenaire ɓe wo moto on ko ɓe ɗettu ɓe jonna goɗɗo ka makiti on ɗon golla waɗa ɗum ɗon ɗum ɗon kadi yewtineɓe landuɗon ɓe ko honno ɓe miñori ɗum ɗon anden fayntin par ce que décision mum fof saɗa wiye mo partenaire ko ɗum pottan noon ka moto ɗon haaray ko ɓen wadde ɗo taw min kam fuɗɗi ekkitade seeɗa mi wawata kono fuɗɗi ekkitade seeɗa joni hara yoɓe jonnan min goɗɗo goo golla ken ara waalo si woni mi wawi mi aray mi holla jajamar yanna mi henditomi kadi mi gollirama ko noon hinta ko lomoto faami ko ɓenni on ko partenaire ɓen inni ɓay tumɓe hii ko ɓe woni wadde ko ɓe hoolaki hiɓe hiɗi faatu hanko ɓe ɗettamo toon ɓe jonna ɓe winni vraiment moi je sais joni min mi anda ko mi watta les partenaires discute avec maɓɓe ne mariam ko a woni wadde modi faatu wata koni wadde ko joni taw enen joni somi yiɗano oɗo hara mi jokkitayno ka wardi somi yiɗano minen yani yo naton joni kaka moto eɗen haali yo joni yo nene kaka moto ala ji ka moto ko waw moto ƴettata moto ɗa yo ƴetto moto o wawata ko waɗa siɗa o defa en kay haala joni moto o koko ɓeeɗo maki ko mi ƴetti moto ɓe junga taskiɗo o golla ɓaare ko satti o ko satti koko woodi kon nafata si ɗum ɗo heeɓi ke joni oɗo heɓay ko ɓucca waɗa dépense ɓa e fof kono moƴƴiran wonɗe kono si ɓe ƴetti moto ɓe junni oɗo wonɗo ka ɓuuru e dogguire ayuri ka fulawa yontere on to moto gollata machine ka sare ka gollata are min jamballa gollata ko ɗum ɗon min mi mari machine gollata ka ɓurure ñande o wawi o anka wawɗo machine metta andude de ñande mi antigi a tawa a wawi gollanayi hoorema joni fowtoɗen terema ɗon ɗon noon en famodirali de ɗo namu fiinnugo si ɓe wawoyi hettay moto gasi ɗum ɗon fof na ella noon yo won ɗon gasi fi hala moto yo waala toon yo won ɗon golla moto minen hunde ko amen sina ono yimɓe hin kande min mbaɗa hunde komin ƴanta ongoy koko junnuɗo mi womin jaɓata o wayi si moto on fuɗɗama gollegol namin tun ƴiyata aduna on famali moto o min soodan ɓeygu maɓɓe min faami si moto on fuɗɗike gollegol recette maɓɓe wona min jonnete ɗum ɗon kadi kamɓe hiɓe andi ɗum ɗo fof mo gari mi waɗa e partout no warte no ɗum ɗon hay so mafaji faytike soko compte yiɗe wawi udditangol ɗo ɗo mbuɗɗi ya versé toon 30 000 par jour manon soko fi dépense makko par ce que balɗe nayi on noon ko ɓay tun ko kamɓe ittata balɗe nayi makko ka suuduɗo ɗum no peppe no souci amen andi si tawi wona yaganike ɓeygu ma joni fof anda ida hiɗi ɓeygu sa yagani ke ɓeygu ma anda e valeur andi si ɓeygu ma no yiɗuma andi mene meɗe mbaɗi jaajira o tampi ka makko ha o tampa si ari yimɓe ɓen nan waɗi ɗum no mari ɗum wonnami e minen kay meɗen mari ɗum minen kay meɗen mari ɗum mara few e famodiray to modi makko oɗo joni si o liɓani o dépense kono oɗo ala ko wittude modi mum ala omo andirde na o oɗo surna e modi mum o joni yiɗi modi mum ha ala wolde go si heeɓi mi jonnima heɓali ala wolde ɓaynami toñimo to ala wolde ɗolene noon koyon heeɓu koyon heeɓu jonnommo o heɓay eyo joni mesdames messieurs nous joni hana e baba joni no yo hajja nene mariama ɓen tori kew wona ɓen wona ɓaawo makko o ɗumanno o kippa fi dépense ji o o teddina hajja enen ko ɗum woni faali amen o jonnito ɓeygu makko o teddina hajja en ko foppoyina ko sattini ɓan sattini ɗum teddi mawɗo hay feetno nandi mawɗo ko teddinti goɗɗo no holle lanɗo no holle karamo ko jon kono goto holletake mawɗo koko cowpitotoɗa jiwo maɓɓe no ɗo himo ñaaɗi ɓuuri yimɓe ɓen fof e ndi leydi jiwo maɓɓe min woni ka taramoɗa ku lawol ɗo baba mimi ɗo ɓaawmo mi holle ko yoɗɗen kono partenaire ɓe ɓen si Allah lan awadi jarama nene an kay Allah ɗum barke maɗa Allah wumo ko nafatanda kollora Allah ɓeydu fiira e feere an kadi golle maɗen ko ɗum woni debbo
Allah ko yanda e jawdi kala bandi imanu Allah ko bala ko ndanda ko Allah rena ko be ko na barka para ta para be jawdi de jamu e balla do sabal sallallahu alaihi wasallam ya ramani no